Banndiraaɓe musidɓe am tedduɓe. Banndiraaɓe am yiɗɓe kam e yaadiiɓe. Giɗo moɗon, giɗo leñol Demba Sow. Dono Sileymani Sow. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, en ngari jewte men. Hannde ko 3 nayaɓuru hitaande 2020 ɗo e Kay. Banndiraaɓe, hannde holko yewtere men faati e mum? Hannde yewtere men faati e men ko toon to Sénégal. Hannde pecce ngonɗen fecceede e nder Sénégal. Kono ko adii taw fof, ɓe mbii neɗɗo, hade ma felde ɗo njanɗaa ɗo, ɓe mbii ya fel ɗo pergitiɗaa ɗo. Nden noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, en peccaama pecce nayi e nder Sénégal. Baŋŋe laamu. Mais mbele ko laamu fecci en ɗen pecce nayi? Walla ko enen pecci koye men ɗen pecce nayi? Sen ngartiri mbiyen ko enen koye men pecci ɗen pecce nayi. Ken fecciiɓe, ɗum alaa jeddi hakkunde meɗen. Mi wiiraani noon wonde ko yo yimɓe nanngoy ɗen pecce. Mi wiiraani noon ko yo yimɓe keddo fecceede. Alaa, so tawii ko yiyannde am e yiɗde am miin. Pullo ko pullo tan, mbeɗa sikki kala kaaloowo, kala keɗotooɗo mi, ene anndi ko ɗum woni e jiyannde am. Caɗeele am fof ko wiyde wonde aɗa ɓurna pullo pullo. Ɗum fof woni caɗeele am, sabu nanngum pullo tan ko pullo, a ɓuraani a jaasaani. Ko ɓuri e jaase ma ko fof anndu woni ko e golle e balle maaɗa. Nde wonnoo ɗum kadi koye neɗɗaagu neɗɗo woni, jaasre nde e ɓurde nde fof woni koye neɗɗaagu neɗɗo. Kono batte tan pulaagu maaɗa alaa mo waawi ɓurnude ma walla ɓurma, joomum ɓurma. A ɓurataa, a ɓuretaake. Heddii noon ko darnde maaɗa, ɗum addanta ɓurde e ɓureede. Ko ɗum woni hirjino men kala e sahaa. Kono ndaaren ɗee ɗoo pecce, ɗe pecce ɗe nande nder Sénégal. So tawii ko en kaaldu goonga, ko enen pecci ɗe koye meɗen. Te en njaɓaani rentude e nder majji. Mbiyen jooni ndenten e majji. Ɗum ko haala, so ɓenni en ngona gootum. Holto haala mucci? Wiyde labbo. Labbo. Jaawanɗo. Eɗen nganndi e nder fulɓe en ngona gootum. Sabu kala mo mbiɗa en pullo wiyde ko wona pullo. Jooni mbele ko kamɓen koye mumen njeyi kolli laamu ngu kañumen ko leñol? Mbele so kolli ko leñol laamu ngu ne salo? Sabu ina waawi wonde e nder kuule leyɗeele men, leñol ina waawi woodde tawi ngol alaa ɗemngal. Nde wayno ko ɓuri heen heewde baŋŋe leñol, ɓe nangtaaki e ɗemngal. Min kam ko teskiimi e nder leydi Mali, baŋŋe leñol, ɓe ɓuraani nanngude e ɗemngal. Sibu so a wii baylo ko ɗemngal, ko leñol ɓe mbaɗta. Kono ɓe ngalaa ɗemngal. Mbaylaagu noon ko golle. So a wii jaawanɗo ne ko noon ɓe mbiyata. Jooni, banndiraaɓe, e nder meɗen, mbele enen fof ken gootum? Jaawanɗo. Mbele e fulɓe heddiiɓe fof gootum? Mbele jaawanɗo ene resa e fulɓe heddiiɓe so wonaa jaawanɗo tan? Mbele labbo ina resa e fulɓe heddiiɓe so wonaa labbo tan? Alaa fof mo labbo resata so wonaa labbo banndum. Alaa mbo jaawanɗo resata so wonaa jaawanɗo banndum. Ɓe mbiɗen pullo Fuuta, sabu mbaɗi ko fulɓe Fuuta. Kala nde mbiyeɗen pullo Fuuta, eɗen nganndi hol mbiyaɗo pullo Fuuta. Ko Fuuta Jalo. Nde mbiyeɗa Fuutanke fof ko Tooro. Nde mbiyeɗa pullo Fuuta fof ko Fuuta Jalo. Ɗum eɗen nganndi e nder meɗen. Ndaaren e nder ɓe ngonduɗen ɓe, ɓe mbiyeten ko pullo Fuuta ɓe. Hakkunde men e maɓɓe, mbele ken gootum? Mbele ken leñol gootum? Mbele eɗen ndenda ɗo gootel? Mbele eɗen njaltida ɗo gootel? Mbele jewte mumen ko gootum? ɗo e Kaay. Mi yii hay amduuji Fulɓe Fuuta so ne mbaɗa ko bannge mbaɗata. Concert aji maɓɓe ko bannge mbaɗata. So a yehi concert aji maɓɓe tawata ko kamɓe ɓuri nootaade. So a ari concert aji Fulɓe Tooro, a tawat kadi ko Fulɓe Tooro tan nooti. Illa noon, wonne woɓɓe kamɓen nangtaake ɗum, ene njaha heen. Kono eɗen nganndi, en ngara gootel. Hade men felde woɓɓe, pelet ko e meɗen. Hade men haɓaade e laamu, kaɓoɗen ko e men. Ngare ndenten, ngonɗinen ɗum e nder men ko kaaleten ko ɓuri moƴƴude e men. Wona wiide tan wonde, so recensement ari enen fof en ngon Fulɓe, so recensement ɓenni, ken Fulɓe surtout. Nde ngare ciinen, enen fof ken Fulɓe tan ngare ciinen. Ɗum watta, ñande ɗum ɗo ari ko enen fof ndendata. Ko noon Fulɓe dariiɓe ɗa, ene mbiya wonde, koye goonga ɓe ngoni, minen min ngona Fulɓe. On weltaaki ɗum. Wiyeede Pullo welaani ɗum waɗde wonno faamiri wonde Pullo. Won mbo faami won gonɗo Pullo ko wona kanko, wona ɗemngal ngal. Jooni noon, holno mbatten haa kaaltiden nder men? Holno mbatten haa ngonen gootum? Kono mbeɗa salii gootel, ken gootum en ngona gootum. Fulɓe fof ko gootum. Njaɓen ken gootum. Ko Fulɓe fof mbatta resondirde, enen fof ngonen gootum. Taw Pullo Fuuta ina waawi resoyde Jaawanɗo, Jaawanɗo ina waawi resoyde Tooroɗo, Cubballo ina waawi resoyde, ɗum woni Labbo. Ɗo mbiyen wonde fof ken gootum. So tawi ɗum kadi regaaki e ngaandiiji men, ko enen noon nganndi ko njiɗɗen. So njiɗɗen ko pecce ɗe, ngacce ngonen pecce ɗe ko ɗen jonni en. So eɗen njiɗi ittude ɗen, ndaroɗen ngitten ɗe. Kono ken gootum, en ngona gootum, ken gootum hannde, janngo en ngona gootum, naataani hakkille, banndiraaɓe. Min de, regaaki e ngaandi am. Alla ka seede weli mi hannde, ko Fulɓe fof ngona gootum. Ɓe naatda damal gootal, ɓe njaltida damal gootal. Fulɓe fof tawi ina ndenndi, ina ndesondira. Kono so a haali ɗum wiyetee ko subhanallah, wate haal ɗum. En mbaɗi ɗum en jime, en mbaɗi ɗum en ko heewi. Pecce leñol am. Eɗen nganndi pecce leñol am fof winnda koye ɗum. Hannde noon, en mbaawa waɗde yimre pecce leñol am, sabu nden hojomaaji ɗi njuutat. Kono e ñalɗi garooji, ma en mbattu heen pecce leñol am. Nden noon Fulɓe, ngare ngonen gootum. Ngare ngaccen o peccor gonɗo e nder men. Wati mbiyen ko ndo élection ummi tan mbiyen Fulɓe, walla ko ndo recensement ummi tan mbiyen wonde Fulɓe, mbele keewal men. Anndeede keewal men taw, yaa taw, ene waawi gonɗude keewal meɗen. En nganndi dental e keewal ko moƴƴere. Holko hatta en nangtaade e dental e keewal, ngaccen ko feccuno en ko diiwanuuji e kinɗe e golleeji? Mbele yontaani mbeddoɗen ɗum, walla yonti ko nangtoɗen ɗum? Ko naamnal faade e kala denndaangal leñol ngol. So yonti ko mbeddoɗen ɗum, haaliyankooɓe, hirjiyankooɓe, onon fof, walla enen fof, ngaren ndenten, kirjinen yen ngon gootum. Yo leñol ngol won gootum, watta resondirde. Kono kala ñande kaalɗa ɗum, wiyete wonde ka haangaama. Kala ñande kaalɗa ɗum, sikkite ma to mo jiiɗa ɓiyum aɗa yiɗi, a heɓaani. Ɗum woni caɗeele meɗen. Kala ko kaalɗa wiyete artirte koye maɗa. Sa haali moƴƴere renndo, wiyete ma taw kone muusma. Goonga ne muusma, kono wona hoore maɗa, alaa, ko denndaangal leñol ngol. Ko ɓuri moƴƴude e leñol ngol. Nden noon, min Dono Sileymaani, ko ɗum woni yewtere am. Hannde noon no mbirunoɗen ni, ko 4 nayaɓuru hitaande 2023 ɗo e Kayi. Wadde noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ɗum ɗo wonno yewtere meɗen hannde nde jottinte renndo ngo. Gooto fof noon e yiyannde mum. Ɓe mbii gooto kala ko dimo e miijo mum. Mi haɗaani hay gooto miijaade ko yiɗi ko e haalde ko yiɗi ko. Min kaalmi kono paamirmi ni no potɗen waɗde. Wadde on njaaraama, on njettaama.